Ko Marzo, membre du label Pro Music, artiste nder groupe Fight Group Positif. Oɗo vidéo, jiɗmi haaldude ko Yero minen tawi. Yero, il faut que essaye respectude artiste uji ɗi, respecta hoore ma. C'est vrai, an ko artiste gonnoɗa nder Mauritanie, walla ka artiste ni nder Mauritanie, mais hande a wonani ɗo. A natti kadi wonde e temps ma ni. A natti wonde e temps ma. Donc joni ko nouvelle génération woni ɗo. Aɗan to, min paade ma ko retour aji moƴƴi, aide uji, partage, mais a waɗani ɗum ɗon fof. Donc sa ari a wi aɗa wonano ɗo ɓeega, aɗa boycotte ɓeega, ɗum ɗo ko vraiment ko quelque chose mo gandanɗa ma, c'est vraiment désolant quoi, en venant de toi. Mino, tu m'as déçu. Parce que artiste goto, aɗa jeeya artiste uji ɗi ɓurnomi wawde suivre e ɗi respectunomi. Mais là, c'est autre chose parce que aɗan ɗo, aɗa wi aɗa rendina ɓeega, aɗa wonano ɓeega, aɗa waɗa ga équipe aji en ɗi ɗon. Peut-être farsiyagal yimɓe jiran ɗum, mais an yaki holko somi caggal. Min jii Brésil organise ɗum ɗo, ne yeehi, Allemagne fi ɗum ko 7-1. Donc ɗum ɗon minen jahlani amen quoi. On a rien aussi contre eux, surtout Bremsen walla artiste uji tribu, min ngalda e men problème. On le respecte beaucoup, mais an, tu ne fais pas partie. Parce que a wona référence. A wona référence, donc respecte-nous. Mi yi hay récemment publication Petit Mas, aɗa ƴetti dow ɗum ɗo, publication projet makko, mbinda less kadi ko il a un talent comme Brems. Mais respecte-lui un peu. Nde partage ta projet Brems, a waɗani ɗon Petit Mas. Donc sa waɗani ɗon Petit Mas, ɗum ko Petit Mas jeeyi, ko Brems ko Brems jeeyi ɗum. Donc arrête, arrête. Wona hande ko ɓe janngo, ko ɓe kanko nantumi. Non, non, wona ɗo yimɓe fof. Ma partage nan walla ma wonanani fof, ɗaccu ɗum tranquille. Mais woto wi aɗa grille walla aɗa rendina amen. Donc oppo artiste uji ɗi gère carrière mumen comme il le faut. A waɗi ko mbaɗannoɗa, min jiyani fof retour aji ma. So tawi holko joganɗa tribu, fawanɓe ɗo label walla studio, mais hay ɗum a waɗani. Donc partage gonanɗa ɗo, hay ɗum gonanɗa ɗo ko kamɓe. Parce que ɗum kalɗa a suuɗaki hen. Donc mais respecte les autres. Sa yiɗi respectede.